Faamaani. Trépied ma. Est-ce que addi ɗum ɗo? Trépied, est-ce que addi ɗum ɗo? Est-ce que ala nguɗɗam? Gilan. Wonaan ɗo. Hein? Leytini affaire o no ɗon nokku. Voilà. Deuxième mi-temps fuɗɗiri. Addi ɗum ɗo. Moy ƴetti ɗum? Kono yimɓe ne njeeɗi ka ƴetta, way noon. A waɗi ɗum ɗo. Supporteruji seeɗa. Supporteruji gollere. Nafi Bal, score 1 but partout. Donc Madina adi markude, après Gollere dañi penalty, ɓe marki. Corner. Gollere. Au revoir. Par la défense. À gauche, vers la droite, attention. Le capitaine Madina Ndiaye. L'autre côté, le numéro 4, attention. Madina Ndiaye. À gauche, vers la droite. Madi heɓti ballon. Faute. Amna Siré Tall. Ar, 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 ar haal. Donc, Golléré heɓi coup franc. Franc bien placé. Oh. Heureusement. Ay, Bash, a weltanaama no aussi. Ha joni. Oh. Hors-jeu. Bache. E inchallah, inchallah. Taw hannde mi tardi seeɗa quoi. Taw yimɓe ɓe ngari, kadi mi tardi hankanti, mbaɗmi un peu dérangé. Mi dara mi naata nder rek. À prochainement, inchallah. Ok, bien. Match o un but partout. Amadou Ndiaye, match o un but partout, hein. Donc, corner. Pour wa Golleere. Jooni ɓen gasaani taw de. Donc le numéro 10 qui récupère. Oh, smart. Yeah, Amzo Leñol Haram, big up. Yeah, Mister Ngagne, a waɗaama big up, bro. A salminaama, a weltanaama aussi. Oh, Madina qui rate. Un dégagement, je sais pas. Amzo Leñol, a waɗaama big up anne aussi, hein. Aissata Sow, a salminaama. Ha jooni ngonɗen koye match Madina contre Golleere, un but partout. Ngonɗen koye deuxième mi-temps. Y a rien, y a rien, y a rien. Donc, Gawba Junior, a waɗaama big up from Kaskas, Dawru Kinsi depuis Isey. A waɗaama big up anne aussi. Donc, goal Golleere e joueur Madina fof nane à terre. Équipe médicale. Donc, Gawba ha jooni ko 1-1. Yimɓe ngoni koye deuxième mi-temps. Non, Amadou, mbiɗo noon fof wona goonga. Match o ko un but partout ha joni, ha. Eyyi, match o ha joni ko un but partout. Gonɗen ko deuxième mi-temps. Donc mbiɗo mo 2-1 fof o waɗani, ha. Donc ɓe gumminima. Donc ko faute à la faveur de l'équipe de Golléré. Donc le goal qui va dégager le ballon. Joueur ko Madina Ndiagne contre Golléré, hein. Faute de Madina. Bassirou Ndiaye a waɗama big up. Ok, merci Moussa Fall. Ok. Oh, le joueur de Madina waɗi raté. Touche pour Madina Ndiaye ba. Ok, eɗen e ha joni, eɗen e deuxième mi-temps. Donc en jaare 24 minutes. Mbiye match o ko moins de 20 minutes, inchallah. Donc 45, ok. Donc Golléré waɗi récupéré ballon. Touche pour l'équipe de Madina. 6 mètres. Mister Vise, an aussi a weltanama doole. Coup franc pour l'équipe de Golléré. Donc oh, donc Madina nangi ballon. Kelli baɗo, donc 6 mètres. Donc kelli faɗo en terre. Ok, ummima. Donc Abou Moussa qui porte le numéro 5. Touche. Touche à la faveur de ASC Madina Ndiadji. Le numéro 4, de l'autre côté. Le dégagement, attention, le numéro 14. Amadou Rabbi Ndiaye, merci beaucoup aussi. Oh, donc, touche. Donc, joueur Madina est à terre. Joueur Madina est à terre. Donc, équipe Madina nana weddo ndiyam. Eyyi. Yii, ɗum jawdi. Actuellement, mi anndani o. Donc, joueur Gollere kadi à terre. Donc, équipe médicale. Ha jooni ngonɗen koye deuxième période. Un but partout ha jooni. Donc, yejjiten ko Madina contre Gollere. Oh. Malheureusement. Donc, 6 mètres. Changement au niveau de l'équipe de Gollere. Donc, numéro 14 et numéro 18 o naata. Donc, en même temps, juste un peu là. Adama Ndiaye, merci beaucoup. Anne aussi, a jaaraama, a weltanaama doole. Donc, j'espère image o semori quoi, semori. Donc, ngoppane am commentaire, so tawi image o semori aussi, mi annda. Ha jooni Gollere woni ko, donc, waɗi trois, nana waɗa trois changements. Donc, gooto baɗɗo blessé o mona. Donc, à terre o mona. Ok, merci, Aminata. Nice, jaaraama. Donc, ha jooni. ASC Gollere waɗata dégager ballon mum. Hop, attention. Ok, nice, image, c'est bon. Ok, cool. Donc, mbaɗam big up. Ha joni ko un but partout entre les deux équipes. Hop. 6 mètres 50. Nous sommes à la deuxième période. Un but partout ici, théâtre municipal de Ngolere. Mi rokka mon image seeɗa Gollernaaɓe qui jubile. Donc le public de Golléré qui jubile ha joni. On njii public Golléré o, donc public Madina on deeƴi, hein. Donc c'est le public de Golléré woni ɗo. On njii. Donc duttoɗen e match o. Long dégagement au côté de Golléré. Oh, coup franc. Donc, Hors-jeu. Donc, arbitre o signalé ko hors-jeu. O woni mawɗo, mawɗo Zil. Attention, attention, attention. Oh, la sortie du gardien de Madina Ndiathbé. Donc, Kellifaɗo qui joue, Kellifaɗo, oh, corner. Yeah, Ibra. Oui, oui, oui. Donc, on constat kamɓe fof mbaɗi ɗum. Mi leel arde quoi, mi leel arde, mi leel arde seeɗa. Kadi tawmi hankkandi affaire o nan fuɗɗo. Donc, mbimi mi waɗa ɗo positionné rek à prochainement quoi, inchallah rek. Donc, merci aussi e suggestion ngaji mon ɗi. Ok. Équipe Madina, oh! Raté. Donc, 6 mètres 50 en faveur de Golléré. Ha joni ɓennani, hop. Bon. Réclame quelque chose, hein? Donc, coup franc à la faveur de Madina. Coup franc pour Madina. Donc, arbitre on haɗa men yiide seeɗa. Ah. Aɗa nokku mbaawen yiide coup franc o. Coup franc bien placé noon. Arbitre o, ngoppe tan yimɓe déplacé ɓuri wonde goonga quoi. Donc en mbaɗi déplacé pour mbaawen yiide coup franc o normal. Donc c'est bien placé. Oh. Donc, mbaɗi dégagé ballon maɓɓe. Donc, changement au niveau de l'équipe de Madina. Donc, ha 6 mètres, hors-jeu. Changement au niveau de l'équipe de Madina. Donc, ha jooni ngonɗen koye en direct match Madina contre Golléré, un but partout. Donc ngonɗen koye deuxième mi-temps. Donc, natti woɗɗude fin o, hein, natti woɗɗude. Donc, Golléré, oh. Aminata, hollum parammi. Ah. Donc, donc, joueur Golléré nane à terre kañum ne aussi. Hakke ummima, donc, Madina tira faute mum. Donc, mbaɗa oɗo occasion, ɓen ɗon rokkuma public mono seeɗa. Touche à la faveur de Golléré. Abou Moussa. Madina heɓti ballon kadi encore. Oh, hors-jeu. Ayi, waɗa public o, donc public mon nani. Public mon deeƴi quoi. Public mon o deeƴi, o ko kulɗo seeɗa ni. Public gollere o deeƴi. Donc public Madina o woni ɗo. Aminata Laye, hein. Donc ha jooni. Ok, l'équipe Golléré qui perd le ballon. Donc Golléré watti récupérer ballon. Oh, touche en faveur de Golléré, d'après l'arbitre. Donc, à la faveur de l'équipe de Madina. Oh, récupération de l'équipe de Golléré. Oh, le joueur qui perd le ballon. Touche. Zakaria Mendy. Temps, bon, nati bal, nati woɗɗude, nati woɗɗude, parce que gonɗen ko deuxième mi-temps actuellement, eɗen jaara e 47 minutes. Donc bientôt nati woɗɗude. Donc Donc 5 minutes, 5 minutes temps additionnel, 5 minutes temps additionnel. Donc bientôt la fin. Touche pour l'équipe de Madina. Touche pour l'équipe de Golléré. Bon dégagement. Donc, faute pour l'équipe de Madina. Donc, changement au niveau de l'équipe de Madina. Donc, à la place du numéro 13 de Madina. Bon, Madina, un bon coup franc pour ASC Madina Ndiathbé. Touche pour l'équipe de Madina Ndiathbé. Voilà. Donc, haa jooni ngonɗen ko e deuxième période, hein. Donc, bientôt la fin du match. Haa jooni match o ko un but partout. Souleymane Camara waɗama big up, bro. Salminaama. Bon dégagement de la défense. La défense, le numéro 10 a Attention à la récupération, le numéro 7, ASC Golléré. ASC Golléré, qui donne le côté. Oh, touche pour l'équipe de Golléré. Faute pour l'équipe de Madina Ndiathbé. Haa jooni ngonɗen ko e Golléré, hein. Eɗen e deuxième période, un but partout. Faute pour l'équipe de Madina. Madina marque. Madina qui marque le deuxième but. Ah là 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 là. Ah là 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 là. Oh, oh. Madina qui marque le deuxième but. Attention. La ilaha illallah. Madina qui marque le deuxième but. Actuellement, match 2-1. 2-1. Ok, le public de Madina, on dit. La ilaha illallah. Actuellement, on est en fin temps, presque. Voilà. Donc, on dit. Donc, les supporters de l'équipe de Madina. Donc, on dit. Donc, voilà. Donc, eh bien, haa jooni. Donc, nan continue. Donc, voilà. Presque bientôt la fin du match, hein. Donc, 2 pour Madina, 1 pour Golléré. 2 pour Madina, 1 pour Golléré. Donc, on dit public Madina nana waɗa jubilé, comme nana waɗa jubilé, on jii. Donc, nice. Donc, eɓen puɗɗo yaade ha, on jii public Golléré o deeƴi. Donc, ngarten e match men. Joueur Madina à terre. Donc, joueur Madina à terre. Donc, match o nana continue aussi ha joni. Ƴeewe, bientôt. Troisième but, ah, troisième but, attention, oh. Hors-jeu, je crois bien. Hors-jeu. Donc c'est le coach Kandé Diaby, on dit. Coach Kandé Diaby on ɗo, donc coach Madina Diadji. Ok, donc, ha joni. Donc, match on continue. Donc, coup franc pour l'équipe de Golléré. Donc, ok. Donc, c'est la fin du match. 2-1. 2 pour Madina Diadji, 1 pour Golléré. Donc, vraiment, c'était une match, donc, bien, machallah. Donc, en njahat ƴeewen équipe Madina o. Donc, l'équipe Madina nani. En njahat njiyen ɓe. Donc, ha joni gasani taw. Donc, ha joni gasani. Donc, du courage à l'équipe de Golléré, eɓen. Ha joni en njahat équipe Madina. Donc, eɓen. Donc, Oumar, on beltima. On beltima. Donc, ha joni eɗen en direct. Donc, vraiment, ça a été un plaisir. Amma, a weltima. Donc, oh. Donc, ah, patron. Donc, le public de Madina qui jubile. Eh, patron, ƴeew hade affaire o samedi. Eh, nagum nice. Donc, ha joni, ha. Donc, c'est le coach Kandé Diaby. Donc, public Madina nan hoore. Donc, joueur aji gonɗo. Ok, c'était le gardien. Ah, beltima. Donc, merci beaucoup, onon yeɓannoɓe en direct sur la chaîne YouTube DJ Ben Production. Papis, ko kalɗa hen, Papis, ko kalɗa hen? Eh, DJ Ben, a jarama. Vraiment, affaire o yooɗi, affaire o fewna no feewi. Koko waɗi ko wadde ko. A weltima? Mi weltima no feewi kay. Mi weltima. Mi weltanama o seeno. Jaajëf, bismillah. Aduna fof ne yiya men. Jarama. Affaire o weltima no feewi. Mi weltima hande, mi jogui weltare hande. Ah. Donc, nice. Ok, donc, on jarama onon fof. Donc, ceux qui nous suivent en direct sur la chaîne YouTube DJ Ben Production. Donc, oɗon goppa haqqe, un peu dérangement e direct o. Eh, Mister Hu, a weltima. Jaajëf waay, j'aime mon ASC. Jaajëf. Ok, donc, à la prochaine, inchallah. Merci beaucoup. Jaajëf. Eh, d'accord, d'accord.